Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko suttini accini adi haala ala ko tongi gere si bondodirama ndare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weli ha So 1 3 1 Simon Amara Fani Tawa Simon Tawa Dima en jawtat hono pemden tupitendulu tupitendulu est ce que hejat ɗo en mbaɗat ɗum ɗo walla en gaccat ɗum ha yesso wala en calmini hoɓɓe tedduɓe arɓe ɗo ɓe en calmini babati e groupe mum en calmini kala ko renti ɗo pullo e ceɗɗo kala ko fans immi Barson Baba salmini on ɓe mbiyen ko minen mbiyete Barson Baba en ɗam pulambu
DJ Jehen, royalty DJ Jehen. DJ, merci beaucoup. Voilà, on beltanama tigi, Sara Demba Torona, on beltanama.
on jarama mi weltima honorable Sidi a jarama Alhaji Sow e woɓɓe ono fof ko ari ɗo ko so mi limire mi juuma neneji ɗi ono kadi on beltanama on jaɗanni he min tawi yiɗi on kelle mo min tawi yiɗi on o fiiɗo dije jaɗe min tawi dije a wiya ko fingo dije
ko hawriji ɗo fof weltanama ko album Baba T fulɓe Africa e mbaɗino ɗum ɗo iya 2019 to 2020 nder alliance mbattoyɗen ɗum to am ɗum won Tabadiang gimmiɗen ɗon garɗen nden alliance franco e jaada e nayeji ɗi walla e jaada e kesi ɗi mi nanande ko nayeji ɗi walla ko kesi ɗi hoɓe mbi ko kesi ɗi hoɓe mbi ko kesi ɗi DJ ko ɗum ɓattima ɗon
non nangu e jaada e kesidi hoore e jaada e kesidi DJ o kam ɗon ko battima goɗum salamu mon fulɓe non nangu hoɗo fulaɗunaɓe goni DJ o kam fulaɗuɗi woni ko woni ɗo fulaɗuɗi woni ko weli ɗo ko weli ɗo ko welantoɗa ko weli ɗo ko welantoɗa ɓiɓe tawal men ko gaynaka ɓiɓɓe fulaɗu faaro men koko samnayyo ɓiɓɓe fulaɗu aca DJ si a pari o kam morceau je Ada fulɓe Afrique naɓe goni kala pullo goɗɗo Afrique yo tappu kelle mum to dow leñol diniyankewol leñol fewni leñol mongol yimɓe mawɓe fulɓe Afrique acco ulaɓudile awɓi ulaɓudile awɓi ɓe fulɓe ulaɓudile ettutomi hettaka mballodiren iwrunimi iwrata jurmodiren leñol kayko tengal ɓuri leñol male halla si poye waɗi dije nangu morceau kala kooriɗo Allah yo sofo dow kala kooriɗo Allah ko goto yo sofo dow miɗon acco ko Allah waɗi hay seeɗa ko Allah tanni
rasa mama boy. Welcome fancy. Kalau fans Baba Tio Soro do. Aja cek. Fancy Baba Sampulsa. Fancy Baba Sampulsa. Fancy Sampulsa. Fancy Sampulsa. Rosari Gumuna. Fancy Sampulsa. Fancy Yamdi. Ebe kalamoro. Fancy Yamuru Zari Gumuna. Bego Honorable Sidi Ndiaye me ngala jogi murum o kay nangi minen di tokiti minen do kayene fulbe Africa be bi babati a jangal jalano de ko enen koddi ko ma nyodiren enen koddi ko ma lemoniren demde kono ko gonda ko wara yiddu wata salto dum kala beltino ko biddo pullo weltani leñol sarantulle cedo jola joni mi parno waccu ha boya mi pilas honkeso mo gandanta on kala ko goddo badan dembo ma wala biyen dum ko sare badan den dum kono e jaadade makko joni joni Sidi Ndiaye minen jogi ko do gimmi do Mali min jida hay goto ditto ha o para so pare kala woni kesum ko min jogi mi arta e do state min jaha min pofto yo sera mi accira ko do ale dum woni wan alesko o do fansiji wan alesko pour le Mali acca mi yaani golo yo ngajene lo fasa roto iko jani be wulo ko najino balunde le ka su ko najino le balunde nduy ko ni to toje santo salon ko duma mandiya so goto albulo ko si babati mandin ko ndiya moy da wada kirim o mu yirbaati bar nyasar mu nyon ko le malati aka ciosano fasa na nyaton ko fana Sidi Ndiaye nyala bala modu ifana ka artisol fasa li so bulo la baki yo adunga bankoto alfare fele kwedi kuchama mulande
ila kenya soro ona yiga moga salako mo pateri suna melo ko hello hello mba yigena katakanena Aduh abakut. Ataiye. Wallahi billahi, kali jongol la, ye gena sampai, boron do lai bara.